omo wonde jom galle makko gorko gilene jibina o wana celludo ko boggol tan ko lilido wawana hore makko be sa omo wonde tudido makko non tudido na jaggimu ene jaggirimu sabu Allah yinela dum kanko fo wonde boggol debbo ne woni jimaani makko warta ko yamirani warta ko waynaaki o ko waynaaki odo jiyaad Allah nana lili waawana hoore mudum debbo jogi nyamdu jogi yardu sada defene debbo ne defanma yilo hen ko dañ sada unene ma ada sokane ma ada sotane dum do fodde ko boni hirande yidde dandude hoore makko danda gorko makko o mo yidi suudu makko mo jodi o mo wadir Allah ina lad sa fo ko yo galle daro lahe basangal juuti ene rewi ene jaggibe wopani kadi o dañani besngu kanko debbo o jodi non e yeso cerno o wi dum min gila ndesami faade joni jom gallam kam wona celludo kadi ko non jibinira mbodo tampite bangi ngurnam mbiɗi yiɗi ƴewde so tawi ɓesgu nana yeesam walla ala san ceerno ƴeewi ha juuti wiima ma jibin biɗɗo gorko dey biɗɗo noon ma tampu bange gurnam makko mo tampu o wi ceerno ceerno wimo nam o wi wona mo dañ kam saabu tampude bonani ɓuuri bonde tan ko tampa mbasa dañde o wi mo tampude ene sellana kadi daña biɗɗo debbo kon hay ɗum ne dey maɓe goɗodirto banggue duuɓi o wi onne ma dañ o wi ah ene ñiɓɓide de ndesan debbo o jaɓiri Allah o arti o heddima e hoddiro Allah omo yana mo ummiro omo firgiro gorko makko sellani wawana hoore muɗum kono mono haɓɓe gorko makko wopani sababu yidde e sababu gilli omo nangiri Allah e nelaɗo muɗum oɗo gorko Allah waɗi o jibini ɓiɗɗo gorko o wi ɗum gadidi o yiyat ɗum hayo gadidem hayo gadidem omo hippo omo mabɓo aduna gadidi o Allah addi ɗum nana ko demo ko peƴƴo kala kari ko gubbo kala ko dañi addanta ko kamɓe kono ɗum fo dey itani basal mabɓe Allah waɗi kadi o dañi miñi ko debbo yumiraɗo tan waddat hen babiraɗo ko ɓoggol ne leli wawana hoore mum gadini yiɗi fajja gacce ñawna ñalawmaji omo yiɗi heɓɓirade yummakko e ba o yiɗi heɓɓirade yummakko e bammakko kono fo dey Allah ko gasi Allah addani dañal ndeysan neɗɗo e miijo mum Allah e golle mum lahe holko miijo ngo addinimo miijo no addimo no hankkadi o ɗanno saabu hayso tawi o dañani wonde ɗo tan aɗa yiya jinnaɓe ma ne ñalla noon tawa wawana hoorema ɗum nde ne hersini ndeysan ko mbi noon so gorko yonti yillade so yillaki ɓerne ñalda e miijoji wallahi yimɓe noon ne gone e ngo yewro bongo ɓerne nde ene bona kanko gadidi o pulaar wiyata hay haami e ngo yoro ɗo heege hawi handi ɗo heege waɗi yewede gure min jeewi hay nayeɓe min teeli
e suddibe men jeewama warbe mbadi e ladde seko jiloyima jawdi ni jitata darande ene boni o yidi danje o yidi fajja gacha nyano nyalawmaaji o itta dum do e ko ganduda eno bamako e yumako no ngurdini o wi hankadi o mo yidi dannade mo yilo Allah ina la dum Nissan da yeso bamma ko do yeso yumma ko do o yimbidi di yamirore mbidi di yade mbidi yiloro Allah ina laado mudum sabuni adunganuma ko na feuntaki dijino do nedo ko nema e gaynaaka e aw Allah en foko wodi mi wonara ran ba jetta juuda mbada tappay leedi yimira do girmudum beddi gondi sabu ngadini wiyanoma ma tampudo bangi ngurndam babira do ne jeewamo non do jeewute bi muni tayar jeewdum jeewki yidde e korsa babira do ne andi ko woni berne makko kono wiyamo jabru Allah o yonti yaade non o ma yalta galle o ma waynondire e jinnaade makko yumma ko nan don jodi bandirado debbo nan don jodi babirado no wiyamo muñ nganda aduna ko itta watta daniel fudani hay basal ni dumaki nganda warbe tagara tan ko tampere kono wana tampudo fo daña don don kono siki ala kala mo remani o yi boftata safara ronkude tan ko muñal te ko muñata ko wodani ko gasata wodani mojirta no bonirta e bonirta no mojirta tinno muña babirado ne wajomo nganda dum do foko muñal kayima jetti kongol wi mo muña pular ni wi kala mo muñani turki hebata julbe kadi jabra Allah nganda ni do fokoy arsugumu arsugo meden jomum fecino gila en garagne mirado ne halana mo kayima bangi wajeji aduna mirado yuma yi adi yimbe ene pota keri taw potani jawe yimbe ene pota poy taw porani kiradi yone fo e hendumu tobo fo e badimu sayi muña yeso odo gorko biere ngadindi babirado itti kufne fawi e dow hore ma kufne mudum itti fawi dow hore ma ko yimo woni so woni ra ko meden ngadindi ibirado no jogno fegere bori fegere mudum wade jungu makko wimo yo Allah wadi janje o jetti ngaranda arma kage makko mo yalta galle yumiraado jetti portfaye londe wadi en ndiyam en wise tappe makko yo Allah wad jaanje e ngadidam yumiraado non en reeni kongol ciernugol wonde mo tambura bangi ngurndam e Allah jomom yo Allah wadanam jaanje yo Allah nenonam lawul do dem do ndiyam buubirini yo al koyde ma e lawul ma yo buubir non ndesan bandiraado debbo tan goram hiwri woni wayde tan diwi nyakle becce makko wi mo ngadini mawnam wi namu wayat wi mi yat ngadini ayata sa yor ngo prami wi sino bandira gilam del sino mbadi yinno sino ko sagam taw mi yaani min ma gonden do jamma e nyalawma sabu jinno mi ko mawniden jiyami yima kono basal hadi en jondi biddo bandira debbo hepta e jungu makko ngadini yalti fayi e der ladde
ene yiloyo ko moftat wopi yuma ko e bamako e dam no ngurnab te aduna wata wata ma yara koyde haa yettima e dedo ladde o taydon himbe be daniyan ko be wonno be ladde be be mbimo ngadidi an min nani joni ton to fura men to ene himbe be ne tampi oy wallahi himbe be ne tampi kala mo alla gonan dum ladde oy wallahi tampi yimbe ngoni koy ciedo bulum o yimbe ngoni koy ciedo bulum jawde na maaye ledde men na pukko e leedi jeeri soñaka saga walo suka bene ngoya hege o yi ene ngoya ene pirlo ene pillito ene kipita koron ene degna lehon dum adinimi filmi ndawmi dannimi o yi de ngarmi e dedo sare non mi hebaaki mi heblaaki o yi be bannamen dum non ngare ngarden aniya e pellital kabene go yoro bon anamen kamot wallahi nani edi an ko be yawtere min noddirte en ciftede dari yalla dande ne bari basal wallahi o yilima funnange hirnange rewo e worgo o lemima jere walo o lemima do e les yalla mo fone buro muse yalla mo goddo ha wati yide e bannunu lebi deneje nyalta e bandu makko lebi makko baleji di e ganda harma di nano o boye ladde kona la ko gasi ay dara ginna na makko gorko non mo wawana no wori mo hawre lajal e mo wona e ladde e on jamma non darne de ne dilla sa fo wi e ya rabbam ni selli ya rabbam nenam ni selli ya rabbam miniragilam de ngel selli ya rabbam ko jamunton o boye ladde e gorko jakornodo jilinodo dañal ala ko gasi ala ko dañi o wino saudi mi boye ladde mi dañani yomi ruto mi jewta jinnabam ne nguri e gorko jakornodo goppunodo yummo e bamu ne nyalla non bamu sellani wawana horim jike yaagar fo ni pawaymu atti na atti juude me debo bagalamba jara jasa salube sambiran gonka ali pate on woni e sergajo idrissa saidi jaw mbiide non puccu so ardima walde e ngu haani ngu hija keccel cendo ngel miñede nandane gidoma nana hundu ama jara jay ami sireba debo baba luhri belal nana dane miniragel ma nana hudda ma jara ndjay kono wonki yara jomu tawaka so mi sire ba halama abdul aziz salhale gorkom ba lo belal wallahi abdullah ndjay mo sit do men bela sal e wondude usman si e wondude abdul ba be ngoni ko gamaji sare to be ketti men do be ngoni ko non tan hediyankoɓe ne belti so amisire ba halam noon a ɓe yumma ko siftere no binta mamadou toka hayde jimbe joro sambe nayo wallahi sile demba yajur biɗo joli jungo woto senglata e jawo woto senglata jungo woto foɓɓata wulango jamma ɗa cittake goto hediyankoɓe yewtere men cifte daari ko hediyanke labtuɗo aha koy bandiraɓe sehilaɓe hediyankoɓe haalirde mo dowlo murtani o ari o arti o tawi nokku o waylima nokkuji ɗi mahama nokkuji kadi eɗi peewi
galle bama ko non tugaaje gonnode hen de fof moji ngene leydi be e bali kala hen ko jofani galle bamu galle jomu e woni ko e der galle mabbe dernde boni do tolnori da fo da natira e galle o wallahi gire makko de ne beddo gondi non wana dum yinno suudu ndo daccino don du ko non sutan won don suudu ndo ko bakke en hundira hudo hen hunde ne yehi bangene heddi bangi suudu non uddira udumere yumira do non woni der ene lili wawana hore mudum kanyum tampi to bangi ngurnam hayso wana nayew hegene jaggidu bandirado debbo ne resama caggal makko desdum woni jiptaki desane onari suudu ndu o tawi non ene wadi lekkon didon ne kubba yumirado woni sara dudal ngam yumirado nyiji de jeyi ha labi lebi girede nanwi hore ne ranwi vital yumirado gasi ha labi hayso yidi bornade wutte wawa ene woni sara dudal ngal ne ito omo ye dombi wayno dombi e ulludi nan non ndeysane pija e der suudu he girede meddi gondi kadi dernde wodi ko miji o noddi yumma ko yumira do notaki o jaggi jungo makko o faye yumira do o faye do wala mu yumira do giddi o noddi yumira do notaki fegere nde yumako tottunoma nde o yahande o boori fegere nde jungu makko tottu yumirado jungum yumirado jeewi fegere nde memi fegere nde kam yiyata ko de heptini andi nde fegere ko fegere mo wonno taw hirbe makko yumo hayo ngadi dam hayo ngadi dam Allah wuku ladde wukuma ajajima o yinene me arti mbode sellide mbode hisi kono mi yilima funnange hirnange haydara kasani be jeewi rewo worko be dañani doye les ko memmi fof jabani hor baba woni oy e ba ma kay marko Allah ne moje mudum tan juuti balle ba ma gile jibina sellay ko nalla wadi haajani mudum ba ma leli mi sare gonga woni ko ladde fo tinani kanko wallahi Allah eske on namdi bandirade debbo yumirado wa haldo no fe ko nana mani ha bandirade debbo sahafo non arana adana yumirado hirande ari ha tayimo don non yimo ni wi'o kanyum wala wana kango wi'o kanyum wala wana be kirbondiri bandirade debbo hirbe makko wonti hankadi debbo mawdo hayo ngadi ni mawnam wi hayo bandirage lamde ngadidi baba yalti aduna cagalma uy gonga ayi nena no way uyan holno wodina nena tan kanyum nan goto o yido gommi do minen do min gondido fewabe min kon besso min jogi ko suudu woturu min jom gallam sugabo besa yernde bonni no fewi oyi ko bandirade debbo addani yumirado ko dum do neddo wawa nyamde dum sel neddo nyamara neddo nyamde sel wala jogo cialal nyamde ne goram ko buri haydara tan ko buri labde ko o wonde jinnado o mo sogga bey e bali e der galle o mo yaltina mo riwa o mo wada tugaje o mo dartina galle ba makko o wonde yumako ne ha ko juri yumirado leli kayum ne lilima sare gonga wawana hore mu natti wawande hore mu lilima o jorimi anyere babirado heddima kanko ran goro bandirako debbo makko kayimni e ko desado ene wonde jom gallim yi jaldi de nja ko dewo Allah non ko jokko enam kala waktu ko jo juma o juula
mawbe juma be njimo no almaami jamaa mawdo wuro wi odo dey mo yurmini ngurnam babirado gile jibina sellani ha mayi sellani yumirado enji kanyum ko jogannodo e galleji ne defa kango no ari kadi ko basdo o dannima kadi ala ko dañ o arti kadi wala hodarde mballen mo hayso ko cuddido kam wasara so dañi bisngo wodo gayni kango kalnodo kongol gol non be bimo anan sawde ko an haali kongol gol arakar mo han biye debbo nanya wuni ko buri labde bandiraabe teddube hediibe on hokki mo bi mu debbo bido debbo ne wi ne yida babirado wi haysa yida tan jabru allah ne laado mudum haysa wona tangal firto gile wiyede me haali hunde mi ronkani biya debbo adama ene wiye jonjon mi arta adunobi dum be ene biye jonjon mi ara pade kam kodden gadini nana deji tan kayum ni hedi debbo adama faama way do ndadudi kanko mon jodi e les amo bagge sandu o julara boy ran gado foto kursuma ko wirde o fayray debbo salminta debbo mandi debbo arzan jodaade debbo no wada e berne mudum ha memami ha memami tan debbo jodim nango juri lelimo nango juri o wiyanuma assalamu alaykum haabe ummi imo an kam no way wade fo aron kara salminden dile ngari mi do boyi oyi debbo ko bawlar ko ko lawol ana ardani jodaade dum non hor boninema monnayina min sobe nokkanno mi debbo non be nokkanno mi ko debbo jiddomi taw ko bumno bernam cadele nanmi de yoni kari ganda waawa de kene musami sabu jibinami koy basal mawnum koy basal jinanam gorko jibinado ko sellani mayugo basdo nenam ala foko liggaaki do mi yehe ladde cadele fo mi dañi ton mi arti mi dañani do kala mbewa wala mbalu ngu jofani galle jommu ko galle men jofanno min kay so mbada dañe debbo jinmu ko jommu to dum ko ballo kam kon wana piyo kam min ko nañmi cadele ko yoni bandiraabe teddube hediibe debbo gardonode yaade berne mudum boni umme dow ndadundi ari ha sara koyde makko dicci huccire makko gadini haali ko heewi haali ko juuti tam ngol do darul e ngol woy wande ngol way wadde laabi nay ngol way dare do tam ngol gasani sabu ko heewen ngopi desa beda debbo berne mudum boni wiidi mo da jaggirma allah ina laado mudum non mi wame jaggire allah ina laado mudum mi woppirtama basal mi woppirtama ñew mine ma non ha lagara o wi mi weɓani muñande saabu oɗo saaha mbeɗe tampi ala ko joguimi o wi haydara ko allah jogi aduna ko itta watta so neɗɗo ne selli ala ko ronki haydara wona aɗa jogui cellal ma o wi mboɗo jogui cellam o wi en kolli allah gaddini wi hayyo joom suudu o wi hayyo joom galle ɓe kirɓodiri yimɓeɓe ne mbiya debbo ijjam onona binoto ko garto debbo ne jaggimo jaggiri allah e nelaɗo muɗum gila ɗo wawno wonde ko ɓuuri labde ko kanko gadini omo tampa e doole makko kan ala ko jibinata arsuko arani so debbo fini suba tan faya galle mumen ñallo toon defde so battare yonti rono adunam hirani ko noon kaccari ko noon kadi allah addi ɓesgu kono haydara waylaki e gurnam ɗo ñalawma foof ene ɓuura muuse ñalawma ɓennuɗo so debbo enti ɓiɗɗo tan nawa galle bamu weɗo toon debbo sa yin ɗum ko debbo mo ganduɗa sa yi ɗum mbiyata wona gadini wawi resde ma ko woɓɓe walla joom jawɗele en walla joom fayidaji en debbo gasi ha laaɓi jiiɗo debbo o foof ijjam andi a gasi andi a waylima an aɗana maaya ko mbaddata e ngal dewgal gorko ma ala hiɗani ala bottari ala kaccari o wi hayso mboɗa maaya ko sara ma ko mayarmi
mbi est ce que hay ligado kay buru bonde hay nyaminado hay jarnado pesam yo debbo suunu mudu mborima debbo koyde de baylima wadi siroji wala mbien pejji en wayani bandu ndu wadi bacce kono waylani yidde makko waylani miijo makko o mona jaggi odo gorko mo jaggi dum Allah yela dum mudu yimbe ben be ma natti debbo de sabu hande hay kewuji men arta sabu Allah ko borrida o yoko yidi fo kew besa Allah adini ngadini ballal be nanji ma won bibe jeedude warbe kono Allah fo de ko gasi de fo ngoni ko galle tanu men kama jara njay yewne bibe be ngonton yimira be yumma koy bamako agam suka mabbe ko ni tan so londe jogama tan sa yecciri mo tan tara ko londe gasi yesa so barme so tawi han ma rutul barme tar ko be dari sa jojini bol tar ko be ngayni debbo ni enene e baba onon so tawi on moftanani bikoram on moftan tadiramon hor tadiramon be moftoro oran gandi kay galno dewgal wana min nani en waram gono nanno ko ben ko mi jaggi mo jaggiri Allah munyen gadini nani hedde bawdi Allah o mo ligoro Allah e nelado munum kon non biden basangal yeltan galletam ko do no woni halaka e sirado non wi bi mu debbo hono cuddidi gadini o mbede jogi mbede lewru ya ngesam taw walu no yelti mbede yidi kam gadini sawde bibbe makko kam ko do ngoni hirana makko e bottare makko do woni ko nyamare ko yarare ko yi wono dum arde jinn ko doftabi hay so tawi ko lewta cuddi do ari halni mo yumo mande baba mi jangoni jogi dewol ene yidi dofta dum o yi bama kay so tawi wi ene yidi mi walla dum mi walla dum Allah ne lan so bama ko wondim ko webay rokki kam cuddi do nana jogi sukabam nyamna mi yardam fogo ton umoto min kay so mala dawa na ngesa bama na dum dum ngesa yesa debbo ni yamono mbada ko bawda o malabi redu mbada ko bawda o dawol isirado isirado itan mo gedal o mo jogi jambere makko bandirabe o mo fedje ledde o mo wada nyakkeje mo daso mo duppa ha nyalamo woddo yi nyalamo woddo yi hankadi isirado wi mo Allah jarama jarama hankadi ko yiddi ko goppen ha nyal wonde o yi fadmi itte kido lekki tan so be gayni njehen ndesam kido lekki non ki lekki non woni lekki barki o boni lekki ki ne metti o ardini koyngal o weddi jambere ndega jambere yene koyngal ngajidi hanki wonno ko basal hande wonti rafi ki jamna yalta e sirado ari jime makko o jeyi gile o jibina ko tampudo koro mo jogino cialal jambere nare e koyngal makko ki jamna wala ne yalta o mo wulla wonno be salaji fo ngari jime makko yo Allah du cellal goddo non don non wiya o kay hankadi nyaagode Allah tan sawdugo ni ngurnam dam way kanko yo may tan fofto o wi ankam ko ngurmi ko maro ko bitumaami marami yarini mo wala mi nyaamani mo wala mi wujini mo wala mi fenani mo o wi wallahi a fenanani ma wujinani ma tampi o wi tambere de tambum de ko an tambini ko Allah wadirni mi jabri Allah fo woni ko juude Allah besa goram ijam nam yelti ha boyo sameli de ronki joda hangado ronki hay joda do goram wuuda wartira goda debbo wonno wi ar kadi ngadidi artiram holko woni ngadini de koygal boni ngal koygal kadi o wana tan do heni men biya kala safara o tindinama yo wada koygal ngal kala ko wada e der koygal ngal bura bonde kala ko wada e der koygal ngal so nari yeltata bura bonde koygal nyabi koygal teddi onati waru ummina koygal Allah e teddi ne burheki kala ko miji da ene bona so heedi ma hendu koygal yeltini hindu ene be ngal koygal mangal tadjama wala de ngal boni wala Allah ko wawuni jammari o dantako won go hurkara les wala no hurkita be ne biya maro guddum be ne biya gar guddum to jammari o dantako yimel leli kango mo wulla ko dibe ne biya kango de hadi min danaji heedi be ne jabre Allah ko golle Allah
bo hankadi min mi natti selul mi natti wawande horam do gommi do selani faru galle pam hankadi go piramni o wiyala saudi ada fofa tankaran ada fofa so mi noddi ma da nohro wiyey o wi min ma lagar ciatere nangande lili da wonde lili mi ngum bimbe be yidma ko me jaggirani ma jawdi mi anirani ma basal ko wala ko gonga yam isa ko woy mi yidi weltinde odo debbo kono wala o mi yidi darada koyde makko hono ronki bandira debbo ne jima makko allah wawuni mo girewni beddo gondi omo miji jinnabe makko lili masare gongo wasnobe kango go baso hande kadi wala fama o wawa yabudi debbo ne rewi wopani en hedde hodiro allah eso o sere mbe njilorto e der gure ni cerno ari don e der wuro ngo eso yewi koy ngal wi o masel debbo wi ha dañe seegi koy ngal kala wonno ton yelti habbi koy ngal hatidi isa alla nyawna ko alla sellira alhamdulillah rabbil alamin kango ngadino watti yabude o dañi jam ko sikkono ko ko kor basangal deeni joki alla wadi non cerno goro kayimne ko dokko inde alla ari non wi inde alla mudum yadala koy munje jabdo alla mo meeda sikiraare ewa wurngo fo non ala burdo munji so wana ngadidi o ari o jibe ngadidi ngadini wi min de mi munyi munyiri alla mi anda non so tay basalam en gasa hande wala ngal jokkat halini mu no jibnira gila do lanni e cadele denyir bangi ngurnam hado melilima dubi didi mi sellani mo wonne ngallo koy ngal cerno iti fegere non totimu yimo sayara labi hakkuduma yalla ne labi tay ko matta ko gonga o yimo yey o wi sa wuccidi funnange kala ko nyaagida jomira rukuma kono dum non fo hebi nedon fegere o wadani tini nore cerne ne mo jogi basal ha wadi lewru debbo wi manka mara yanto cerno o wi mi yehino kay o wi mara ala o yunuma o wi o yino de mo totti yam do fegere so muccire funnange mi nyaagima Allah ran kala ko nyaagima Allah tatram o ya watta dum jewa o wi meeda wadde o yanne wadde en tan fi jewa ndisa ngadini o huccire funnange o nyaagi Allah jawde na joro bandirabe ko buri labde ko beye bali e nay mbatti hunde galle makko jawdi lelinde ndarindi mbatti jodade der galle makko o hirbe debbo hirbe makko o wi debbo non dido jawdi de nanmi ko an jey wona min sabu hande nenam e babam ko lelido so wona ko itan men banam debbo kala ko jidda wadde nor namdum basal yelti galle aduna ko nyalande sa dañi yimbe ngarat sa gayni yimbe ko tata ndeysan debbo hepti ñalomaaji muɗum no debbo wano gila adana ni hepti kan sa yiɗum ganduɗa tigi woni debbo kanko no ɓamti école aji duɗe kala ɗo neɗɗo waɗano jokkere nam waɗa yimɓe tawi ndeke kanko ko basɗo tan o wonno kono mo wonde cellal wonde hagguilo eɗen kewide noon basal wona yimɓe ne hunde wona hunde yiɗade mara yimɓe ne gandat hen tan kono hay mawɗo meɗen Ibrahima Moutar Sarr kewnoɗo wadde ɗeɗo jime ko fate basal aɗan ɗo wima kori gona Allah koni keɗe belade basal moƴƴani saabu basɗo wona basɗo ala guiɗo basal noon wona basal jawdi tan saabu neɗɗo ronka jawdi duniya taw ronkani nimagu mum ndimagu neɗɗo noon ko golle e balle e nder haqqille wurtine gueɗe ɓurnaɗe guindi mum tira ba tirta ba kodde nde nde wowri ceeda arsukaji ɗe dakke muuɗe ɗe dakke gawle aduna ko jamanuji e sahaji jamanu ma fewna e sahane ma rene ko golla hanki haltete hande ko golla janggo jangtoyte janggo ɗum noon moni kala yo ren saha mum waɗa fodde mum rena digal mum haade ɓennude saabu aduna wayi kono mayoni
kala ndiyam dam jogda a jogtata kala ko awa en foti awra en foti fudde aduna bonani boy neddo ko jikko wondi be mu neddo ko jikko nokku mu neddo no wayi waylude jikko mu wayla jikko wondi be mu dum non ka den do tan en dedo yibe dum non bandiraabe teddube hedibe hediyankobe halirde mo